Sarabal mi salmitimama mi salmini Siba mi salmini dendagal rentornoɗen ɓe mi salmini kala mo ganduɗa aɗa wowi darde Windere TV e mbade kuptidinde kala ɗo goto e mun woni min beltanima Allah min beltanima ɗum e golle pattam lame ɗe ganduɗa hamin teski oɗon mbaɗa ɗum e Windere TV waddi jonde men hande nde wona hesere ken wowɓe joɗodade kono noon saha fof e worɓe mum batu fof e haala mum jonde fof eko joƴƴini ɗum waddi hande wonko joƴƴini en ɗo mi weltima noon hucciddema an Sarabal mi weltima huccidde Siba eɗen mbadda coɗmami cottumami e ko jogorɗen faade ko en kaldat e bandiraɓe nanodiren guila en cuwa fuɗɗade woni en kaldat nanodiren kala ko gantiɗi e ko jogorɗen haalde ɗo ko ɓe ganda wona ɗum woni sagoji meɗen so tawi longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yiili hen ko reedu hewdu on jarama e ngal ɗo namdal pattam lamal holko saabi Windere TV sosa neɗɗo ene foti wawde jogade ganum sikki sakka holko addani aduna sosede neɗɗo ne wawi jogade on ganum ronka andude ɗum kono ronkata andude holko addani société sosede namdoriɗa ɗum mataw ko yo yaaj namdoriɗa ɗum ko yo wel namdoriɗa ɗum ko yo jiru kono aɗa andi holko woni e nder hen saabu ko e nder galle o gonɗa kadi guila law Windere TV ene jeeya eko sosi ɗum wonde teskade won gueɗe kewɗe teskade hande ko gonga média o ene yaaji média o ene heewi kono média o fo e yajji téléji radio ji sipporuji goɗɗi e internet e site uji kanji pop e hewde sa ƴeewi ɗi cikkata Dakaru Saint-Louis Ziguinchor waɗi présenté territoire Sénégal jinmi wiide ɓe kollirta tan ko événement ji gonɗi e guure tappamaje ɗe ɓe kollirta tan ko gueɗe pattam lame gueɗe ɗe ganduɗa sa ummima wi kafet a yahat hôpital sa wi kafet jaaha école sa wi kafet jaaha jeere sa wi kafet jaaha robine ɗum tan hollirte e pomuji mawɗi e goɗeji goɗɗi ɗum hollirte enen noon mbiɗen attention alay saago yimɓeɓe ganda Dakaru notake e inde Sénégal foof wonmo ganduɗa hakkude mum e tali goudron ma won 150 kilométre so ari hakkude ha e tali goudron hakkude makko e Dakaru ko famɗi foof 600 kilométre a yiyat lewru ha dartomo wuuri hay caɗele gote a yiita ene hollira wiya ɓeɗo ko dowriyanko en jogui caɗele ndiyam en jogui caɗele laabi en jogui caɗele hôpital uji en jogui caɗele jangde e mone de du 1er janvier au 31 décembre koye ɗin tan ɓe goni koye ɗum ɓe koɗi koye on firina ɓe guuri guila law ha ɗo yarate ɗo ɓiɗe enen ne ken ɓiɓɓe leydi ndi enen fof kadi e wonde ɓiɓɓe leydi ndi jeeɗen koto ɓuuri woɗɗude to enen fof e wonde ɓiɓɓe leydi ndi jeeɗen koto caɗele ɗe ɓuuri hewde to enen fof e wonde ɓiɓɓe leydi ndi jeeɗen koto cikkuɗen yimɓe ɓurɓe yeɓede ɓe ko toon goni waddi mbaɗen enen plateforme mo ganduɗa eɗen mbawi yaltinde hen caɗele bandiraɓe men somi wi bandiraɓe men noon ko Sénégal naaɓe somi wi bandiraɓe men noon ko yimɓe hoddaɓe e kala koɓe mbawi wonde woni wonɓe waalo wonɓe jeeri kam e mbadi kuptidindi ene jeeya eko sosi ɗum ko entreprise ko gonga ko liggorgal kono ene jeeya eko sosi ɗum ko yidde hollirde ɓeɓe ganduɗa goni ko dow woni ministére uji woni président ji woni ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui konnguɗi towɗi ɗi ɓe ganda de wuro nen to ne wiye kellol ene jogui probléme ɓe ganda de ɓe wuro nen to ne wiye jowguel ne jogui probléme ɓe ganda de wuro nen to ne wiye Boki Diawe ene jogui probléme wuro nen to ene wiye Bonji ene jogui probléme taw ko guure towɗe waddi addani en sosde ɗum tan e mbadi kuptidindi ko yidde saktude caɗele population o
beele fewnoɓe ɓe ene mbawa fewnude ko ngakki e ɗi toon diwonuji mi anda somi jaabima windere sa nani konngol ngol tan gasi saabu windere woni aduna fof nana e nder muɗum windere culture woni pijen jalen gamen nana hen banggue diine nana hen ndema awo gaynaka politique cellal ɓalli kala ko ganduɗa ɗum ɗo innama aade ene sohla ɗum kala ko ganduɗa ɗum ɗo ene jojji e gurdam innama aade Windere TV welsidaki hen haydara ɗo wawi wonde fo noon no wawi wade fo noon e ko wawi wonde foof noon Windere TV ko ligne muɗum koko udditi e gueɗe ɗe ganduɗa ko ɗum ɗo tigui woni ko aade heɓata gurdam mum moƴƴa yooɗa feewa so tawi won hen ko waɗa ko feewi ma en kollir mbiyen ɗum ɗo de vraiment ene feewi ene yooɗi ene garɗi gandinen no waɗanaɓe ko feewi so tawi yimɓe mbaɗanama ko feewi kañumen ene poti toppitade ɗum pewna ɗum ndena ɗum beele ene wawa ɓoyde oɗon baɗɗo o kadi o anda kankone de o tinnima saabu o waɗi ko feewi ha yimɓe gandi ko waɗi ko ene feewi goɗɗo mo ganduɗa ene joguino fiɓani wadde ɗum ne wawi dillinde ɓerde mum kañum ne eto wadde ko feewi e won banggueji goɗɗi sa waɗi to ma mi waɗi to am o waɗi to makko ndeka foof wattinto ko fewde Windere TV e raɓɓiɗinade kala ko jojji e gurdam ade ene yaaha hen Sara Bal hay jooɗade nokka longere waɗa e hunuko mursido moɗa ko ɓuuɓi ala hen ko tampere so tawi tan ko gonga Windere TV no nalanki o wiiri ñande ni walla no wiiri ko ɓooyani ni so renaki mbiɗen mbawno salidde hay hunde ala ko ɓuuɓi hen hay hunde ala ko weeɓi hen so tawi ko gonga so tawi ko pour yomin dañi hen min mbaɗirno min dañani hen so tawi ko pour est ce que tare golle mon jooɗi yomin dañi min mbaɗirno won hen komin dañi won hen komin dañani to banggue dañal kam ala hen weeɓani saabu matériel koko sodete e kala kene yaada e image hande wona ko weeɓi te enen ken famarɓe doole kadi dañde matériel joƴƴina wona ɗum woni scène wona ɗum woni plateforme jogoto ɗum ko yimɓeɓe yimɓe dariɓe lang sasɓe waɓe no Oumou Sy en dariɓe lang ha Windere TV woodi hande eɗen mbaɗamo hen félicité kadi eɗen duttamo hen teddugal eɗen jarnomo kadi eɗen duwanomo saabu guila law ɗum ma en gartoy hen ɗum ko mbadi gondi soko gonga weeɓani kono kala ko gumminɗa ene woodi famɓe mbiya oɗo de ko ummini ko so tawi o wallama ene wawi naftude so nafti moni kala ne wawi naftorade en keeɓi heɓɓitiɓe en walluɓe en beele eɗen jaara yeeso tomti en beele eɗen towa kono kadi won nanguɓe koyɗe men pooɗe less beele eɗen jippo won kadi jagguɓe ko mbatten ko gonɗen koye fijji Windere en yiye no mbiɗa ni en yiye e nokkuji goɗɗuɗi ceertuɗi gonkaji jeeri ndi waalo ngo e nokkuji ɗi kala e nder laabi temedere ɗe min jeehi foof sa ƴeewi ko lawol gotol woni gomin jaadi hen e neɗɗo wi ar jaaden kono ko ɓuuri hen ko hewde ko minen gandata diwan naggam ɓuuro naggam ene jogui goƴa min jiiya ɗum e réseaux sociaux WhatsApp walla eko nandi hen min gimmono koyamen min jaaha min tawoy ɗum ha toon min mbaɗa hen komin poti wadde hen ko min mbaɗa hen reportage min kollira yimɓeɓe ɓeɗo de ko Sénégal naɓe ko ɗo kodi ene poti wawde dañde naggam e naggam e naggam yeru tan mo dokketen hen en gimmima eɗen jaada e Sambali eɗen jaaha wuuro no wiye Ɓulɓi garden ha wuuro no wiye Diot ɗo mbiyata wuuro Mango hakkude Duunde e Diot hedde 50 kilométre walla manque walla fawa seeɗa en ganda kono kam woɗɗata ɗon nde garɗen ɗon haade meɗen ɓennude jiiɗen ko caangol ene fecciti wuuro ngo sukaɓe ne juwa hen ganduɗen ɗo so ndungu waɗi ma yimɓe jooɗo ko famɗi fof lebbi 4 5 taw jahodirta beele ni cukalon mbawa yoolade ɗo e on saaha namdiɗen Sambali o wi omo andiɗon suuf goto ene wiye Mansour Déme
o noddi Mansour Déme ari mbaduɗo mum reportage kalden haala lawol ngol kalden haala pont Allah waɗi hen sutoro hande ɓe keeɓi pont ɓe keeɓi lawol Wuro Mongo-naɓe yon jogoro jaam kono Wuro Mongo-naɓe teddugal mon noon Windere TV on ene waɗa événement le 15 février 2024 eyyi waddi sa ƴeewi Windere kala ɗo yi caɗele yahana e banggueji fo noon woni diine o woni culture aji ɗi woni sport woni politique woni cellal ɓalli woni kala ko jojji e gurdam aade ɗum ɗo neɗɗo ne sohla ɗum Windere TV ne daro hen e kala ko wawi won jomum hufdinani aduna ari saaha won hen wonno jiiri komin opposant ji ko ɗum tan jiyata par ce que kamɓe ɓe jaltinta tan koko fewani koko manki tan ɓe jaltinta ɓen jodnaki golle amen kono kadi won woɓɓe ene jodni golle ɗe saabu ko yaltinte ko manki ko ene addana wonɓe dow ɓe aduna no mbinomi nane ni andude wonko manki to beele ene timmitine ɓen jiiya mbiya ɗum ɗo de ne foti fewnede e raɓɓiɗinade mbiɗen mbawi wiide à 95% yimɓene mbaɗi apprécié komin mbaɗata ko 95% yimɓene mbaɗi apprécié kadi en jahani Windere TV yahani e lamminde o e sofnude o walla wiide ne ummina o walla ene tellina o Windere TV yahat tan kala ko jojji e ɓiɓɓe leydi ndi ene foti tinede mbaɗen feere ha tina soko yooɗi waɗa e mbaɗa feere ha yimɓe tida ɗum ɗon yooɗi soko tawi wonko waɗa ene foti waɗede e mbaɗa feere ha tine beele ene waɗe kono en galani e yidde umminde o walla tellinde o ko ɓuuri ko hewde ko tan ni kadi haaloɓe ɗum ɓe tawa ni jomumen sa waɗi vidéo padata ko ha waɗe téléchargé noon a yebti ɗum ni WhatsApp voilà tawa jomumen ngala hay ballal haydara participation haydara eko watte ko waɗi an tan nane mboɗo haalanma mboɗima Wuro Mango eyyi an tan mboɗo wima Wuro no wiye Kola an tan mboɗo wima Wuro no wiye Wali Diala e guureji goɗɗi e nokkuji goɗɗi soko tawi ko gonga won nokkuji kewɗi tinama teskama mbattama haqqillaji ko sababude Windere TV e mone de moyen o wodani mata ko pellital ngal tan e yidde nde yidde hollude yimɓeɓe wonɓe dow ɓe won goƴaji ha joni ne keddi ko noon yaari komin kolnori ko moni kala ko ɗum holnori moni kala holnori ko so tawi noddi sehla mune bandu men ma ngar minen ko ɗum tan min kolnori koye leydi ndi min jeeya koye wuuro ngo min goni komin mbaɗata ko yimɓe pawa hen guite munen so tawi Windere TV yeehi duuɓi 4 ene jooɗoy ene waɗa 4 ans muɗum waɗino événement waɗino conférence rawane towne Hammadou Hounare c'est bien passé hikka ene waɗi ɗum ɗo e Dakaru min kolnori tan ko hamin jogui jorto moƴƴo yimɓeɓe ko mbiyata komin mbaɗata ko ene beela ene belti woni to banggue radio to banggue Windere TV yimɓe ko belno ko so tawi ko gonga e munen mboɗo sikki ala keddoto ko ɗum tan manam min kolnori kadi hamin jogui pellital yimɓeɓe garat hamin jogui jorto moƴƴo yimɓeɓe garat min ngala hen ɓerɗe ɗiɗi bettata min koɓe mbasa arde e on saaha noon ɗum betti min kono ɓe gari ɓe mbaɗi fodde ɓe mbaɗi ko poti wadde ala ɗum bettani min minen komin paadi e dendagal yimɓe e internet uji amen min paadi hen ko ardi pop yimɓeɓe yooɓe e ɓeydo wadde abonné goo ɗiɗi yimɓeɓe soko tawi vidéo jippima yooɓe tinno yooɓe mbaɗ ɗum partagé yooɓe lire ɗum yooɓe mbaɗ ɗum like maximum de partagé ɗum woni ko wawi yownude manan gueɗe ɗe komin paadi e mabɓe kala ko ganduɗa ɗum ɗo haɓe cikki so ɓeydama ene nafa wonko nafata rendo ngo yimɓe kalan en aɓe mbawi jokkodirde min taw ni wona wadde message to chaine to numéro ji men cuuɗaki voilà numéro ji men cuuɗaki yimɓeɓe eɗen paade mabɓe ɗum kadi eɗen paade mabɓe oɗo événement kala ɗo mbawɗa wonde aɗa wadde participé kala ɗo mbawɗa wonde aɗa wawi arde ko ɗo gonɗa gara a wawa arde ɗo gonɗa ne woɗɗi aɗa sikki ma nan Windere TV wonko meeɗi waɗandema aɗa foti wadde hen doole ma mbaɗa hen doole ma kala ballaɗo darnane koƴe leydi 150 e jeenayyi neɗɗo organe uji média nana ɗo henna
jomunen ɓuri min dole laabi temedde jeenayyi kono suba fof mbiya balle min wadde minenne min gañata wiide balle min saabu neɗɗo hollata mairie mum ko liyontoɗo ɗum min ngala liyontoɗo amin so wona on point barre caɗele ɗe min dañata e banggue vidéo sara ko fannuji ɗiɗi fannu gadana o aɗa immo jaaha e événement tawa ka biyaɗo ni ya ar neɗɗo wima ya waɗan ɗum couvrir ñalawma kurɗo walla jamma kurɗo so tawi a paari hay pasma ko timmintuma ko nawtanma a heɓata walla ni ko ma wona paale cowa bagage ma jooɗoɗa o yeehi to o monoto jooɗi o monaga jooɗi protocole uji ɗi ganduɗa eɗen mooli Allah ɗum yimɓe poti ummade ɗum yimɓe ne poti wadde avancé e hen banggue firne goɗɗo o ko on firne noon ɓuuri musde Oumar Doro Koumé Windere TV Oumou Siba walla Sara Bal walla goɗɗo e goɗɗiri ɗo gummuɗa Dakar goppa galle ma goppa tama jaaha haa ɗo ɓuuri woɗɗude e nder ladde nde jaaha haa ɗo ɓuuri woɗɗude Dakaru Sénégal ƴefta toon produit maɗa gara jooɗoɗa monta mbaɗa ɗum hano yoɗiri neɗɗo itta ɗum e plateforme maɗa ene fatiri ɗum e plateforme muɗum ha sido hay oppude hen logo ma hay logo ma jomum waɗi ɗum isolé saɗa waɗi banniére fawa hen banniére goɗɗo waɗa hen bindol gongol par ce que yiiɗa wiyede oɗo ko produit kaari walla itta vidéo ji maɗa e scène maɗa yaha waɗoy ɗum e scène muɗum ene hutoro ko non way kono leydi min yontere foof mi waɗa déclaration plus de centaine de vidéos ko ɓuuri hen ko musde neɗɗo waɗat image ma o waɗa ɗum waɗat ignoré logo ma e banniére maɗa donc mi anda ko mi wawa wiide kam wona neɗɗo o anda mata neɗɗo o won ko wone ɓerde muɗum mawkinare ha yiiɗa nene hutoro produit ma wiye oɗo ko produit kaari et pourtant de saatu nde corona ari ɗo henne nde miɗen mbaɗi émission minen e ceerno Aliou Ba et pourtant 2STV fawi ɗum ɗo henne intact nomin pilmiri ni no wayni haydara ɓe memani hen haydara intact no wayni ko noon wayi haydara ɓe guittani hen wala professionnalisme wala neɗɗago wona ruttude neɗɗo teddugal way kono neɗɗo winde jimol muɗum gara jima jimol ngol donka hay wiide kuɗol kaari il faut yimɓe kadi ɓe gartir hakkillaji mabɓe kadi sa waɗi neɗɗo poursuivre banggue lawol samadde jomum ko yana kala mbaɗa poursuivre jomum ko yana ɗum ɗon tan caɗele nanɗona way caɗele boy vraiment Sara Bal neɗɗo ko jejjitowo ko ɓuuri ko hewde sa nani wiyama neɗɗo yejjiti tan yejjiti komo andi sa nani neɗɗo wiyama yejjiti tan koko foti haalde walla ko foti wadde waɗani kono ka anda walla ma anda ona yejjita ɗum ka siftorta yejjita en mbawa wiide en kaldi yimɓe pop kadi en mbawa haalande ɓe ganduɗen ɓe pop ko mawɗum yettude Allah ene waɗi en kalni ɗumen beltima hen no feewi kolli o ñalawma o ko ñalawma munen ma gar daro hen ene waɗi ɓe kalanɗen a lirat e jabhol neɗɗo o ene yeebi ñalawma o kono an a woƴaka mbaɗɗa tan ko fodde ma won mo jejjiɗɗa haalande nodduma wima haalani programme o wadde min garata mi arata par ce que a haalanimi a diwi kam elle kaari en ɓuurimi ayi ene waɗi ɓe ganduɗa mbiyatma a yejjiti min walla a haalnani min ko wayno miñam goto ene wiya Hammady Kiiɗe ene jeeya Hammady Hunare action baɗɗo fayida o waɗi haala mbakka fayida o haalnimi mboɗo welti hen ha ko ɓuuri Allah kanko waɗimi vocal wi kam grand o sallinimi après wi kam grand mi tini événement mo Windere TV waɗata o Windere TV noon ko Windere TV amen a noddanimi kalanɗami a waɗanimi parrainé a waɗanimi invité d'honneur a teddiniranimi mi teddiniri hooram mi waɗi hooram invité d'honneur mi waɗi hooram parrainé saabu ko min jeeyi Windere TV wallahi mi jooɗi ñalawma o kurɗo
mbo cikkumi koydol mboɗo namdo est ce que ñoloɓe komi ɗaninoɗo walla hande ɓe ɗanaki ɓe mbi ala ko weeri ɓe mbi ko weeri ko ɗanaki ko weeri ko jimda koye machine tellement que Hammady Kidé no waɗiri ni ko ni yimɓe fof poti wadde saabu neɗɗo timmani neɗɗo ko jejjitowo ko tampo won ganduɗa c'est naturel e neɗɗo ɗanade en harde en islude en sohlude hoore munen gonde en aɗa faami yejjidde en ɗojjude en ɗum c'est naturel koye neɗɗo jeeya e siftorde en wadde soko tawi a yejjiti walla a tardi haalande ko poɗɗa haalande haqqille ma motti weeli ko neɗɗo o walluma waɗane Hammady Kidé waɗi ni Hammady Kidé merci Seydi Kidé vraiment mi weltanima Allah mi weltanimama mi weltanima bandiraɓe foof wiide bandiraɓe noon le 15 février enen foof paɗen ko ravin à partir de 16 heures jiɗɗen ko yimɓeɓe yooɓe gar law programme o fuɗɗo law gasa law kala gonnoɗo ɗo gimminoɗo ɗo woɗɗi beele enen hoorene yetto galle mum law ɗum woni ko jiɗɗen wiide bandiraɓe en ganda noon sen kaali so waɗi galtude haala he en ñaguima yafuya ade wona denaɗo programme o kam ko programme yimɓe pop nodduɗen ko foof nodduɗen kadi mo kala eɗen paadi mum ballal fof bawgal wonta Allah jarama Sara Allah jarama on musiba mi weltanima Allah mi weltanima on kadi mboɗo ñaago noon Allah kisal saabu Oumar Doro komiɗo kewi wiide ni sa liggodiri e muɗum a wonde mum e lewru ha darte mum wuuri tan ko an kala gonɗo Oumar Doro komi yontere ko an saabu parfois ko Allah andi yoni ni neɗɗo ɓuuri andude hoore muɗum ewa kadi mboɗo yetta Allah mboɗo yetta on mboɗo ñaago noon balɗe juɗɗe e battane moƴƴi ewa ko satti fof ko enen tan ko ani fof ko enen tan tawa kadi ko satti ko e ko ani ko fof tan ko yo feew neɗɗo taƴirani bagui pour ne weddo walla taƴirani bagui yo bon taƴiri bagui ha ɓuura yodde ha ɓuura fewde baylo haynirani kanŋi pour yo bon hayniri ɗum ko ha ɓuura wawa taftade beele kadi ene ɓuura yodde parfois ko gollodiroɓe moylolo oɗon andi kalanmi ɗo mi noddi bandiraɓe foof le 15 février hay goto hen goppani onon foof bandiraɓe min mbeeɗi on juuɗe région ngaji ɗi pop onon fof gaare moni foof ene woodi ko wawi wadde moni foof ene wawi ko wawi liggade en Mauritanie naaɓe Ibrahima Diallo en yoɓe gar nani Saliou en yoɓe gar e bandiraɓe pop yo gar mbaɗa hen dole mumen Hammady Kidé big up Windere TV ha yesso ko lawol